Haray e hino ɗo ko fewndi hannde ka leydi meɗen le 11 premier mois 2026, e déguerpissement ɓe lancude place hoore laawi ɗin. Place ji wonɗi ka hoore laawi fof Conakry saare nden hino lanceede e quartier ji goo. En anndi noon o déguerpissement ɗo, o lancugol laawol, ko place ji occupé-uɗi e laawi ɗin, occupé tawata hino laaɓani jooɗiiɓe e ɗin ɗi, wonaa place ji ko ɓe duwaa jooɗagol. En yiyay kam accita e nder marché ji ɗin, ara jooɗoo ka sera tale. Sera oto alaa ko feƴƴa, oto alaa ko gaara. Si tawi en anndi haray wonaa ko haani, si tawi laamu ngun ari lancugol ɗum ɗon, en anndi haray ko huunde, ɓay haray ko huunde tawata nde e laaw ko rewi laawol. Jon kon ɗo ka sera laawol, en wi'ay mo yo ƴettu ko on, yo geru, si tawi o alaa moyen, o place nder ko o wona e nder magasin ji ɗin. Ɓay ɗen anndi haray yimɓe ɓen hino sattira, jama on hino sattira. Mbuuɗi alaa, si tawi o tigi alaa moyen, alaa no ƴettira, kono haray o tigi hino tora wonugol pacifique, hara o ƴetti o rondito, o darto, ɓay haray goɗɗo waawataa dartagol. Haray laamu ngun ko e hoore sariya muɗum, ɓay ɗen yi'ude ko place ji laawol maa ɗum huunde ko haanira no waɗde, ko ɗum wona e lanceede. Donc, ɗum ɗi meɗen fuɗɗi wonaa ka leydi meɗen haaɗata. Ɗi nokkeeli occupé-uɗe anarchiquement ɗi ko enen darto, si ndiyan ari, ndiyan ɗan daro wi'a inna a waɗde golle mum ɗen. Si araama lanci ma on darto laamu ngun, inna laamu ngun hino waɗi, laamu ngun hino boni. Ɗum ɗo rewa maninka, rewa soso, rewa ko hay rewa hay étranger. Ko wi ɗum ɗo rewa laawol, ko ɗum ɓe woni lancude. Yo jama on wattan hilla laawi. Ko jama, ɓay ɗum ɗo hiɗen anndi à chaque fois si ɗum ɗo waɗaama, wonay ka arta ka place ji muɗum. En yii ɗo ka ɗum ɗo ko woni e waɗude. Donc, moƴƴina infrastructure ji ɗin sawgol ɗon, si occupaama, ɗate ɗen haray waɗetee, ko e caniveau ji ɗin waɗetee, alaa ko haray ko huunde ko taw honɗum si a ndaari jama on, jama on tawata anngal ngal no, e tawata ko woti woni débrouillé ama ɗum annama haray no satti. Gaɗo, kala ko wi yo ɓeydu muñal, o ɓeydu, haray en toroto jama on gol ƴetta place ji e garanti, ƴetta place ji ka nder. Haray laamu ngun kay wona lancitirani piiji ɗin. Yo ɓe waɗu golle maɓɓe ɗen. Hay ɓe, lancugol ɗum ɗo tawata ɓe alaa hay gollira. Ɗum ɗon ko faiblesse tawata leydi marndi ressource minier, leydi nde wano ɗum ɗo, doteɗe matériel golle ko ɓe gollirta. Haray ko wattangol yila. On acce hekke. En ndaara yeeso ga haray piiji bus ko tawata hino lanceede. Ma on koye wattan hilla ko ɓuri ko. Ay, hara hino faami. Waɗede kon, kamɓe haray tooñi, anndi si anndi a tooñi, haray a mettata won, a mettata ko yiɗa anndi haray ko an tooñi. Ɓay sen ndaari wano ɓe lancaneede ɗo ɗi. Iɓe ka nder place ji, place ji. No wayi ɓe jaɓaali. Kono sifa ɗum ɗo wota goɗɗo laamu ngun, laamu ngun si laamu ɓay hara simple citoyen dartugol sariya. Ko ɗum ɗon ko, ɓe ardi doole. Doole haray ko an tampata, ko an mari haray ko bonata. Ɗum ngol hiwa wonki munkin, kummunkun. Jama on. Aleykum. Les parents courir avec leur enfant. Non, c'est pas possible. Ils préfèrent courir là-bas. Allez, tirez là-bas. Hey, hey, les gars, hey, allez-y là-bas, tout le monde. Tirez là-bas. Wala sariya, sariya na da. Na wala men sariya lum la. Wala wala to ka. Si Mina kam mun ɗo, an ɓe ɗuma de, ko ka kulo nanara. Voilà, sérieux, sérieux nara. Duniya la fefere jira mu tanama. Voilà, mu kono ko sisa, mu kono ko tanan naki. Ko ka kulo Dumbuya sisa, mu tan na kune. Sérieux yo fala mu na kune. Mu na kambire ne. Ba mu tana fala ka tan. A tan, a to ara tana na yo fala mu na kambire ne. Na to alhamdulillah rabbil alamin. Merci. Ala ko Mali. Voilà, limaniya na kan nafa. Sesemuya. Sesemuya. Iya no kana lo fe mura ba kan na. Voilà, ba sérieux ni sérieux na na kira nan na. To kira nan na na ki. Lam man sin ka. A tunku sérieux tunku. Ni Ala fefere jira mu tanama. Ta arafa. Arafa ma mana ke, ha? Voilà. Ne mo hari gere soma ira an kane ma, a gara fe ma. Kono sérieux to ara. Unu mi gana ke mara. Ne na ma ma ni na kan se soto. Alhamdulillah, nanara. Na ga sérieux sa ne na ma ma ni na soto. Alhamdulillah, alhamdulillah, ibrahim. Duniya alhamdulillah rabbil alamin, nanara. Voilà, sérieux na ga sa ne na ma ni na soto, na me to fodi fi kai, fodi fi kai to. Ala ni. Ane sérieux yo man santa man luma na kan. Mo ba ma fi de na fari. Merci. Vraiment, félicitations. Merci. Waaw, waaw, ma sabu, sabu.